pullo bismillah ko noon tigi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama to gonɗon e to gonirɗon hande noon ko jamma 31 décembre wurde sella ha hawre nde ɗo hitande hande noon ɓiɓɓe fulɓe oɗon mbiya bonne heureuse année hande noon holto Piindi TV yilli ko Thies en jeehi abbade gorko cuballo gorko pullo woni Elhadji Baba Maal hande noon kadi eɗen ɗo e galle gorko pullo kono en tawi ɗo Hawa pullo mo inna Baba Hawa pullo sababu garal ma ɗo hande alhamdulillah mi salmini kala ndaro Piindi TV Tidianiatou Sarr min mbi on katin boni heureuse année 2023 kala to ɓi pullo woni mbiyandu yalla hokken hitande wonde tawa eɗen ɓeydi en ɓusta ko yalla waddu jaam e leydi ɗiɗi min gari hande no mbirɗani ko fete min goni e Elhadji Baba Maal ko Thies min goni hande Elhadji Baba Maal sukaɓe fulɓe noddimo kankone ko darniɗo leñol ngol no feewi jiɗɗo pulaku no feewi e ko sababunde mum waddi min ɗon e galle ceerno Sow ga hande c'est la première fois gaɗa ɗo ɗum ɗo kan laaɓi premier garmi galle ɗo kay tigi tigi Hawa pullo wiyetake wattake présenté e nder Piindi TV eɗen gandi Piindi TV ko galle ma ɗum noon bisimilla ma joni eɗen jaaha ƴeewi en gorko pullo ko waɗata toon inchallah on jarama merci tigi debbo pullo mo waɗatake présenté to Elhadji Baba Maal yaafo mon ɗon Rose min calminima mi salmitimama mi weltanimama sababu garagal ma ɗo hande sababu nde garagal am ɗo hande ko Elhadji Baba Maal wat 31 décembre hande ko kees yonta ɗum enen fof en gariɗen ɗo kadi ko weltade tan tigi Elhadji Baba Maal hamin gandi programme uji makko kewɗi Rose heeɗani hen caggal kono hande kadi ko jamma 31 décembre holko welma hen hande nottata fof ɓiɓɓe fulɓe fof hande welimi hen ko ɓiɓɓe fulɓe fof nanɗo eɗen gummi galle Mouhamadou Sammodou Sow eɗen kirti eɗen belti eɗen duusa e kadi Fouta fof hande nana heeɗi Sénégal fof tan dal ne heeɗi hande Elhadji Baba Maal ko heccanki min gummi Tamba min gummi Gambi hande noon ko yonta hande ko kees noon hande machallah holto paɗen joni paɗen koto soirée to paɗen to soirée to tigui to Elhadji Baba Maal ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe daare ayaw Piindi TV hande kala ko kewata ɗo e Thies oɗon gandi mon jiiɗum hano hannirta ni ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe gacce ga noppi gaccon ka gad guite ɗo woni sonta soya sontanamaɓe suɓe kasrate fulɓe ñakkaɗo jiyam sonta awa borko sippani to e gonode hande minen jooɗo ɗo e Hawa pullo moƴƴo ina Baba Coulibaly minen jooɗo ɗo e Mansoungari Bambaɗo noddango Elhadji Baba Maal ɗo ɗo galle Mamadou Sammodou Seydou Sow fulaku ngu fof no hawri minen kawri ɗo e guiɗo amen wallahi pulla ɗiggo ɗo woni sonta soya sontanamaɓe suɓe kasrate fulɓe ñakkaɗo jiyam sonta awa borko sippani to e gonode hande minen jooɗo ɗo e Hawa pullo moƴƴo ina Baba Coulibaly tigi ha joni ko ɗo e Thies gonen eɗen dari ɗo e Hammadou Sammodou gorko pullo eɗen gandi tigui garagal Elhadji Baba Maal o heeɗani hen caggal ɗum noon min calminima min jurimama programme hande Elhadji Baba Maal hakkude ma e Baba Maal seeɗa min jin kalnami hen seeɗa bon caggal nde jettuɗen Allah eɗen juula e rasulullahi sallallahu alih w sallam eɗen jetta jinnaɓe meɗen e seeremɓe meɗen en jetti dendagal bandiraɓe en calmini julɓe foof e nder aduna he en calmini dendagal kadi pulagu kadi e nder aduna he e jamma o ko jamma mawɗo no feewi e meɗen par ce que ina hawriti hitande ndeɗo ina yalta ndeɗo hitande ina naata 2022 gasi inchallahu taala ɗo ɗo dariɗen ɗo hande en puɗɗima nadde 2023 donc en jettiri ɗum Allah no feewi no feewi no feewi wonno wonbo dañani ɗum wonbo Allah heeɗi ɗum eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah rokku en natirde hen bisimillah rahmani rahim Allah rokku en yaltirde hen alhamdulillahi rabbil alamina dendagal ko jorten hen e moƴƴireji e ɓuure e teddule e ɓamtare e haajuji kumtiɗi yo Allah waɗan en ɗum danda en kadi dendagal musibaji gonɗi e nder hitande bon hande en jogui fartange mawɗo kadi eɗen jogui weltare mawde haalde oɗo jamma sababu nde weltare nde Allah waɗan en e naalanke meɗen naalanke leñol naalanke jontaɗo naalanke jiɗɗo leñol ngol daraniɗo leñol ngol ligganiɗo leñol ngol liggey mo ganduɗa vraiment kala mo wona haasida kala joguiɗo jiiɗe ɓerde jogui jiiɗe guite a wawa mirnude guite ma ha mbasa yiide ko liggi ko
wadde sika tawi hande o ari o meeɗa yaltinde 31 décembre Dakar o feliti waɗi ɗum ko wiyete ko décentralisation o yaltini ɗum Dakar o addi ɗum wadima addude ɗum Thies sababude Allah e pittali men sababude Allah e cehlagal hakkude meɗen e makko sababude Allah e pulago gonɗo ɗo o e yiyande makko wonde renduɓe peccat ɗum ko ɗum hunde mawde no fewi gandi Elhadji Baba Maal kala jamma 31 décembre heewi wadde ɗum ko nder Dakar ngolol lawol ganduɗa o suuɓi arde gani e Thies ko cehlagal moɗon malla ko miijo makko wonno kono vraiment minen kadi way kono ko nannguɗo amen ñohre ni min tawi ko mbo miijo ngo kono haqiqa tan ko minen mbaɗi exploité miijo ngo donc kono hombo jogui hen softede kadi sababude cehlagal e yidde e foof nan ɗon ɗum ne kadi yantidiri tan ɗum ɓeydi yawnude golle ɗe ɗum woni sababu kanko omo jogui softede mawde no fewi kanko arde ɗo kono minen kam weltare nde min jogui hen ko minen tan e Allah gandiri min mbawa haalde ne joguiɗo tugui kono ala ɗo haali ko mbasitoɗa ɓiɓɓe fulɓe 2023 mbasitomi ɓiɓɓe fulɓe ko yo mbatto haqqillaji koye mumen yo yimɓeɓe ndentu gona neɗɗo goto jiida yumma jiida baaba ganda wonde ko dental woni doole ko dental woni ko hulate ko dental woni ko hersete ko dental woni ko ittante gueɗal so yimɓeɓe jaggodiri mbaɗi junggo e fandu a neɗɗo wawa yilade laamu rewane mabɓe ha heeɓi laamu kala ko neɗɗo ɗaɓɓata e leydi he so rewane mabɓe heɓata ngal ɗon gueɗal kadi soɓe ndenti ɓe goni neɗɗo goto so Allah jaaɓi jaabima kala koɓe belli kala koɓe ummani mabɓe keeb haqqe mabɓe hujjaji mabɓe teddugal mabɓe keeb taw ko par la force ɓe keeɓiri taw wona rokkiram saabu Allah mbeɗa ñaagui ɓiɓɓe fulɓe yo mbattodir haqqillaji jiiden yumma jiiden baaba leƴƴi keddiɗi kadi denɗiraɓe men guila e seriraɓe ha e joolaɓe ha e sarkulleɓe e dendagal leƴƴi gonɗi ɗo ɗi bo e mbeɗa fiɓɓe ɓen fof jalti koye fulɓe donc ko bandiraɓe meɗen ko enen jeyda par ce que neɗɗo yo yid jaam sa yi dutal ina juure hoore bande ne ngola sa diwnani ngal tan so ngal paari koye hoore ma ngal payi wadde yid jaam jiɗana dendagal bandiraɓe jaam tigui Allah jarama golle man jooɗi peewi ɗum noon bandiraɓe fulɓe ina daroɓe aya Piindi TV ha joni oɗon daara tan ɓiɓɓe fulɓe foof gaari notita ɗo hande Thies hakkude mabɓe Elhadji Baba Maal ɗum noon hande weeɓata nde Elhadji Baba Maal suuɓi tigui wande ɗo jamma 31 décembre ɗum noon bandiraɓe fulɓe daroɓe aya Piindi TV batton ga haqqillaji moon kala ko wawi yaltude hande mon dar ɗum kala ko wawi kewde ɗo hande e nder kees mon dar ɗum hande tigui e aya Piindi TV eɗen darde ɗo e miñiraguel meɗen altine debbo cebal mo ganduɗa mo wattake présenté machallah mbiɗa sikki hannda sappontomi ha ala ɗum mi ƴaltimi dedama ruuɓi min calminima altude yo jaam salmi noon mi salmitima eyyi hande ko weltale mawde min hande ko ɗo ñallumi vraiment min teddinama no feewi mino e kawamo kaw Oumar Sow minen galti ɗo henna mi ala fof min mbaɗana ha galle ceerno Mouhammad Sammodi ɗo machallah pulago yiyama ɗo henna teddugal cosaan foof yiyama ɗo henna ka garɗo wadde ɗo jamma 31 décembre pourtant 31 décembre France ɓuuri welde ko tagma arde wadɗo hande e Thies min Elhadji Baba Maal kala ɗo noddi somoɗo wuuri mi nototo grand théâtre anniversaire makko mi arino gummimi spécialement France tawtarami ɗum wadde ko saabigal mi grand théâtre ko ɗum saabiya hande kadi 31 o manmi ɗum passé no jiruɗa hande Thies Thies fuusi ɗum noon ko altine Diaw merci beaucoup jarama tigui eɗen dardi ɗo e goto e ɓiɓɓe fulɓe he wiyete ko Baba Diallo min calminima eyyi min calmintima on noon Piindi TV garangal maɗo hande e nder Thies ko weltare mawde saabu ɗum ko rendez-vous hakkude pulagu e Elhadji Baba Maal hande e 31 décembre o mbo sikki ko jamma mawɗo eɗen duwono bandiraɓe foof en jalti e hitande 2022 nde en naati e hitande 2023 yo wonan en hitande jaam e kisal e cellal wona hitande deejre hitande ƴellitare e ɓamtare leydi Sénégal eɗen mbiya bandiraɓe men fof kala ɗo ɓe mbawi wonde yoɓe julmo wuuri e yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri en kala e juuli ko mbasiytoɗa yimɓe hitande ben kono wiyete ni tan enen ko pulagu ganduɗen ko fuutankagal donc ndenten gonen neɗɗo goto jiiden yumma jiiden baaba ndenden fandare kala ko goto men yiiɗi goɗɗo o yiiɗa ɗum daroɗen enen foof beele anniyaji men ɗi Allah ne rokka en jettinen ɗum président leydi Sénégal hono président Macky Sall kankone eɗen duwannomo hitande hesere nde eɗen mbiyamo yo wonanmo hitande jaam e kisal anniyaji moƴƴi ɗi o jogani leydi Sénégal ɗi yo Allah rokkumo sembe e doole
e cellal haw wawa yettinde ɗin anniyaji wona nafoore leydi Sénégal wona nafoore leƴƴi Sénégal fof fuutankoɓe e fuutankagal mbawa yiide hen koye mumen. allahumma amina a jarama Baba Diallo ɗum noon e duuɗu en jahat nder to ƴeewen ganduɗa golle gonɗe toon ɗe on jarama. Le 31 décembre, il y en a le 1er janvier, au 2023, personne ayo Putamen Jango.
oto baɗɗo kelle dow yo yide nelaɗo o jisusa jamma yadude ɗi kala Muhammadu sammadi yadude ɗi kala ko jajade ɓuri ko bino mami nani jari sal wonko mbino nani nane moloba wonko mbino mami nane yerina yo yalani debede ruki sal yede koyna hire nder gande meɗen holmbo jeyde hirde ko tiita jommanga mawɓe mbi on jibina jomde gol saranore moɗon ɓeɓe fulɓena ɓeɓe onon koyi mbawi yidde Thies oɗon mbawi yidde oɗon mbeɗi yidde boyiyandani sababu yendanda Allah joomen endeni mbatuñen mbatumoɗum sohnañen mbimoɗomi kattoma balla sukaɓe Thies kayiti ɓena ɗo kañaru gal ɓena ɗo kañari gal yenay maccatunen yenay maccatunen kendude ɓotugen koti boli yenay maccatunen kendude ɓotugen koti boli limtetu teggina wate kala tarde yena ga jakkanam jaayo jaayiɓe heyni nenakama moritani nenaka sénégali nenaka ɗumbayseɓe layla Assalamu alaikum on bandiraɓe Thies wa Thies min leen di nuyu demiya deliya dellam demiya deliya dellam deliya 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 ya deliya ya deliya yo ya deliya ya deliya oye mala oye deliya oye mala oye deliya oye mala oye deliya deliya dellam deliya deliya dellam delbude samba nokku tamro amata wa mo dembe nani dembe ko nebe dembe bura samba bamu baru dembe bura samba bamu baru la danda hambe wasa la rena hambe wasa la danda hambe wasa la rena hambe wasa jokaja samba Dawuda jokaja samba Dawuda bade tuki bade koy tuki ya
bandiraɓe yenaɓe goɗɗi ono ba fulɓe jaare jam jam fulɓe hidema fulɓe dilli hidema wona yeware fulɓe mi miijoɗeji Cameroun ɗon aynaɓe goni miijo kadi masina jomnaydareji liraji masina ɗon aynaɓe mbaali ndenon mbiyen bako pullo mbiyen Diallo pullo ndenon mbiyen de ko pullo ndenon mbiyen kanko pullo yen jaaja ko pullo jaawo bari pullo balde pullo mbaɗo pullo jawo pullo kande pullo min ko min kalmini fulɓe bagamaɓe magimi ayo on saboti sow ɗaɗaleño dille yakayi dilli deliya della dellam delfunde defumba gasamba noko sogo amata amade denay defude bey tudire debra samba babumbal anda hamema narena bena hamema jogal jaw samba dawuda artine jaw samba dawuda artine jaw samba dawuda koy tongi beli tongi beli koge tongi mode tongi beli ya beli ya koy jibadi yo ma de bakayo ya de ba
Mayoro. Merci beaucoup. Rot bur jëleen ak tasseng bur jëleen ak gënal bur jëleen ndaw Anta Sarr ndaw Alburi ndaw seen baay nga tudd Alsan wàcce maam seen yaay sago la jij la ay sago Fatma Koddu ma kuré jak joro turimi de ngeen sa maam ma si gay Fatim Penda yow boo taw si réew mi kuy daagu xooleen décoration bi wo yeyo oɗo décoration ma baba baydi baba kaysiri bokar hamman jango wonana yurus gisim yeyo ne way yodde ina tafno neɗɗo wawa wonde wuro kono wawi wonde jikki wuro neɗɗo wawa wonde leydi wawi wonde jikki leydi neɗɗo wawa wonde galle kono wawi wonde jikki galle kono baba baydi baba gaysiri bokar hamman ñongo a jarama yurus gis a jarama en calmini ɗon umma gadde salminama sal femme men calmini min mbimo bisimilla merci beaucoup tigi tigi bandiraɓe ɓiɓe fulɓe yeɓoɓe ayaw Piindi TV ha joni Piindi TV nanɗo e nder Thies gam hande jamma 31 décembre Piindi TV suuɓi tigi abbade ga Elhadji Baba Maal nde wonnon hakkude Elhadji Baba Maal e Piindi TV ko ha minene makko ɗo dari foof min daro ɗo mi jooɗi fof min jooɗi nde wonnon min ngala ko wona kanko bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe en naati noon 2023 kono noon kadi Tidianatou Sarr son ji Tidianatou Sarr tan on jiyan mawniragel makko woni Hadja Rugisal ganduɗa ko on tigui woni mo gardumi ɗo hande e nottitade Elhadji Baba Maal kono jamma noon waɗi fayida nde wonnon so tawi a yi ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa mbaɗi ɗiɗo cacci mbaɗi ɗiɗo kotane kaƴaɗe mbaɗi ɗe